Noon tigi, banndiraaɓe tedduɓe, yo Jeeri TV, télévision Aynaɓe, la première chaîne dans nos zones sylvo-pastorales. Banndiraaɓe tedduɓe, han ko taarih o gorko pullo boɗaaɗo, biyeteeɗo Sidi Kumba Yaay, walla mbi'on Gaynde Kumba Yaay, walla mbi'on Sidi Kumba Sambo Gay Biro. Banndiraaɓe tedduɓe, mi wi'in mon, men ɗon darno émission mo nganndanɗaa ko taarihaaji yontaaɓe ɓiɓɓe sylvo-pastoral. Sidi Kumba Yaay kay, amboni jibna hitaande 1828, to diiwaan Belel Ay walla diiwaan Weliyara. Sidi Kumba Yaay, yaay makko nani wi'ee Kumba Sambo Gay Birom. Baaba makko na wi'ee Tukkal. Sidi Kumba Yaay, banngal baaba makko ko boɗaaɗo, jogii kadi kosngal ororɓe. Caggal nde o jibinaa haa dañi duuɓi 18, Sidi Kumba Yaay noon ko ɓiɗɗo gaynaako wonɗo. No wayno baaba makko ko gooto e jambareeɓe woɗaaɓe jeeno. Ina jogii ɓe ɓe jiidi yumme e baaba, woni biyeteeɗo Banaare Kumba Yaay, Jeeri Kumba Yaay e Soofi Kumba Yaay. Ko ɓe denciiɗi Sidi Kumba Yaay yumme e baaba. Sidi Kumba Yaay caggal nde dañi duuɓi 18, hino wayno daanaka wuro maɓɓe kanko wonnoo gaynaako baaba makko. Baaba makko no wi'ee Tukkal, haɗayno ne jannga ganndal. Hoɗon nganndi, Sidi Kumba Yaay nde dañi haa dañi duuɓi 19, ko ndeen o ƴetti sohnaajo, woni ƴettu waɗi galle. Joom suudu makko no wi'ee Jeen Duulel. Jeen Duulel jibini ɗum ko biyeteeɗo Galel Kum Looti, woni yaay makko Duulel Jeena. On Duulel Jeena noon ko debbo pullo jengella. So a ƴeewi noon Galel Kum Looti noon ko gorko pullo bisnaajo. Sidi Kumba Yaay noon, hoɗon nganndi ko neɗɗo ɓesnuɗo, machallah. Ko gaynaako fof haɗayno mbo yillo ganndal. Kadi ko gorko mo nganndanɗaa, ko gorko boɗeejo, mbo njoolɗaani haa ɓurti, mbo raɓɓiɗaani kadi haa ɓurti. Boɗeejo joom sukundu heewndu. So a yii ɓanndu tan, machallah, ko ɓanndu gorko njiitaa. Won heen kay ne mbii Sidi Kumba Yaay, yaay makko ko ñaamirnoo mbaroodi. Ɗum saabi Sidi Kumba Yaay jogii tan ko sifa mbaroodi. So a yii ɓanndu ndu ko ɓanndu heewndu leeɓi. O wojjaani cay, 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 mais noon kam ko boɗeejo wiyetee, ɗum ko ɗum sifortee. So a yii ɓanndu tan, nganndaa ko ɓanndu gorko njiɗaa. Sidi Kumba Yaay nde yehi haa dañi duuɓi 26, 27. Ene wayi ko ndeen baaba makko sanki, o gorko biyeteeɗo Tukkal. Caggal ɗum, e Sidi Kumba Yaay na yaha, na ayna, na jannga, haa Sidi Kumba Yaay darni galle kay, hanti kayne hoore makko, o hooti to diiwaan, ɗo wiyetee Mbeeloñ Ɓulɓe. Mbeeloñ Ɓulɓe on noon mbo tawtee ko to diiwaan Ɓukki Neɗɗo. Mo heme seerti Mbeeloñ Ɓulɓe tawtee ɓe heede Kalom. Ndun weeru wiyeteendu Mbeeloñ Ɓulɓe ko on ɗon village immi ɗon mbo hooti haa to diiwaan hannde heede diiwaan Njooyoñ, to diiwaan Wuro Birom Ndungu. Sidi Kumba Yaay e hoore makko, caggal nde wondi e ɗoon haa ɓooyi, nde immi ɗoon, arti Ɓukki Neɗɗo hoɗi ɗoon. Nde hoɗatnde Ɓukki Neɗɗo, kanko gooto hoɗatnoo ɗoon. Sidi Kumba Yaay kayne, hoɗon nganndi ko jambaar wonɗo. Ko gorko jambaar wonɗo, kala ɗo mbaroodi yiyaa, kala ɗo noor yiyaa, wiyetee ko noddi e Sidi. O idii war mbaroodi ko wuro wiyetee Foos. Foos kayne tawee nder commune mo Siyeer, nder département mo Louga, arrondissement mo Keur Momar Sarr. Sidi Kumba Yaay wari ɗoon han mbaroodi, kala ɗo ngarɗaa han Foos, mbiɗa comme taanum Sidi Kumba Yaay, ma mbi aan taanuma itti ɗo barooɗe. So ka yehi to diiwaan wuro wiyetee Mbagam, ko toon Sidi Kumba Yaay warno Noor Ba. On Mbagam kayne heme tawee nder commune mo Mbane, e nder département mo Dagana, région mo Saint-Louis. Caggal ɗum, Sidi Kumba Yaay hoore makko ko gorko joom semmbe wonɗo, kadi wonaani gorko jooɗiiɗo. Ko neɗɗo jokkannooɗo enɗam, ko neɗɗo jahannooɗo, ina jokka enɗam jamma e ñalawma. Batte ɗum nde arde Ɓukki Neɗɗo hoɗi ɗoon. Hoɗata fof ko ceɗɗo gooto. Ina hoɗnoo wuro wiyeteengo Siyeer, no wiyee Masaar Saar. On Masaar noon, on tawi ɗoon Sidi Kumba Yaay. On njii lekki dariiki hakkunde ke ɓukki neɗɗo. Ko ɗoon Siidi Kumba Yaay wannoo huddu makko. Siidi Kumba Yaay wi ɗum, "Ar kodden." Ɗum saabi o ari o hoddi e makko. Siidi Kumba Yaay kay ko gaynaaka. Nde yeynde haa ɓooyi, hoɗon nganndi lekki ki njiɗon hakkunde ɓukki neɗɗo. Woni lekki wiyeteeki, jolfuɓe na mbiya ɗum garab seng. Kin ɗon ko ɗoon huddu Siidi Kumba Yaay wonno. Caggal ɗum Siidi Kumba Yaay immi ɗoon, o ƴeeŋti dow, o ari hedde ɗo wiyetee Ciyel Masamba. On jamanu noon, Masamba Jaañ, sa hoɗ Ciyel Masamba. Caggal nde Masamba Jaañ immi to diiwaan wuro wiyeteenga diiwaan Alseega. Alseega diiwaan o mbo tawee nder Lummi Ngeda e nder commune mbo Sieur. Nde ɗo feccere heen jeyaa e nder commune mbo Momar Sarr, nder département mbo Louga. Nde ari nde ɗoon.